TV télévision bangonde ten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision bangonde ten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Assalamu alaikum musidɓam fulɓe min darode fewno ɗo Fulɓe TV komin musidɗo mon Kadidiatou Diallo mi yetti on ko jokkuɗo men e programme ji amen ɗin hande noon miɗen ari soma ɗo noon meeting NPP jokkelen tan mi yewtida e CFɓe go ɓe annduɗa heɓe ari ka programme ɗo musidɗo kono weteɗa min wiye Alaji Samba Diallo chef Sabassan Diallo chef Sabassan Diallo bisimilla ma ka programme amen ɓen falama landade rek hono iruɗa programme ji fewdiɗi ɗin e téléma développement saare nden ɗora saare ma nden well no jiiɗon programme o surtout leydi am nafa a yeeso because minen leydi amen alano ɗate minen dañi ɗate courant nene alano na daña nanaka leydi amen ni waɗa développe no bete ndiyam ne heewano joni saare nde ngalɗa fof ndiyam ɗam ɗon fof minen dañi boholaji so ɗum noon ko développement minen en keeɓe laamu président Adama Barrow eyyi chef neeɓi ko jooɗiɗa chef ya ɓoyani septembre on the 18 mbaɗami ɗumanen appointment on the September on the 18th of 2024 I think yes 2024 ko mboni taw ko biteɗo Mali Boy wonɗo ɗon Guen Sandial on wonɗo ɗon kono alhamdoulillahi saare mon nden probléme ala toon sina nantodirat non probléme ala leydi amen probléme ala Sabassan Diallo somi haalanima gonga politique minen politique mawnani leydi amen añodirgol mawnani toon fi politique anaka Sabassan Diallo ko laamu ɗum ɓuuri yaadi eyyi minen ko laamu MPP ɗum min jaadi agenda mum min jaadi eyyi ko saare mon nden ko fulɓe tan woni toon ka ko honɓe leƴƴi woni minen saare amen ko fulɓe tan goni toon leñol gongol ala nder saare he kono noon leydi amen ni ko leƴƴi tati goni toon fulɓe jolhuɓe seɓɓe ko minen goni Sabassan Diallo kono machallah onon fof hiɗon golliɗa probléme ala hakkude minen fof minen nantotori minen leydi ndi yimɓe leydi ɓe fof minen nantotori somin hawri danaka ko ɓiɓɓe yumma e ɓiɓɓe baaba kala ko waɗe leydi e minen fof kawrata min toppito on sohla eyyi joni noon machallah hande eɗen fotti ɗo danaka chef uji ɗin fof no ɗo fi argol tun waɗa o meeting ko ɗum woni tañƴinare ma yaltata meeting on mino waɗi yakar minen komin kalana tabital flago ɗum addi min ɗo kono noon tabital flago ngal ko leƴƴi ɗi fof kawri ɗo par ce que min leydi am Sabassan Diallo ko leƴƴi tati goni ɗon ɗin fof mi haalaniɗi ɗin fof mi ardi he majji so minen en mbawi enen fulɓe wonatani tabital flago ko tabital Gambia flago because ko leƴƴi ɗi fof ndenti hen te mino sikki ɗum ɓeydat nabru leydi ndi yeeso ɓeydat wat kawral he ɓiɓɓe leydi he saabu ɓiɓɓe leydi yimɓe si jooɗimam ɓe jewtida ɓe kawra ɗum ko kawral ɓeydata e leydi sa leydi men ndi ayat sen mbaɗi ɗum kawral ngal gilam leƴƴi ɗi fof ayat enen en boppoyat e ɓiɓɓe men ɓe ɓen ko kawral tan gonata ɗum noon ti joni si ardi e tabital fulago ko honno darde men wayi toon e nder leydi mon toon minen in mawnide sabu hitande ko danaka in arat olde waɗata sugo ɗum kono fulɓe ɓe garat saare wiyetende Mbahen ɗon ɓe cuɓi garde ɗo fulɓe ɓe so ɓe garat hen ɓe gara e ce'e hen minen jewtida hay mumen min ɓe gari saram laabi saare nde hawra minen jewtida hay mumen eyyi ɓe ɓeyda famno yimɓe ɓe hoko woni tabital fulago tabital fulago ko kawral in addi pour yimɓe ɓe fof kawra wona hunde wotere eyyi gila noon darnuɗon ngal est ce que caɗele fulɓe ko ɗuuɗi ko haray ɗuytike na noon usto because on tuma fulɓe pamotirano ni gandotirano ni kadi kono gilam tabital fulago ari fulɓe pamotori fulɓe na ɓeyda andodir in walli yimɓe ɓe e leydi he no bete eyyi
joni kon ɗum wajotoɗa daroɓe maɓe fewno ɗo sabu gonga ɓe Saba Sandial ko leykal tun e nder Gambia eyyi honɗum wolanta ca e heddiɗe ɗe ma wel ko mbajotomi ɓiɓɓe leydi ɓe enen fof jibina hen ndi leydi noon wona leñol gotol jibinte hen ko leƴƴi ɗi fof mbaɗɗi nangtotire gona hunde wotere par ce que wona leñol gotol ne laamoto leñol gotol ne wawa lammin ko leƴƴi ɗi fof ndentana mbawa lammin ɗum noon yimɓe ɓe fof poti ndentu kawra mbadda kala laamiɗo noɓe tamran ɗum ɓe ganda ko o Allah joɗɗini neɗɗo wawa joɗɗin neɗɗo ko Allah joɗɗinta neɗɗo ɗum noon kala mbo Allah joɗɗino ɓe hokka ɗum teddungal ɓe hokka ɗum horma ɓe jiiya kam kadi wawa yaadu he leydi wawa liggano leydi ndi beele waktu jamanu mbo Allah waɗata ɗum ɗon lambo wawi wat hoore mum hunde ɗum noon yimɓe ɓe tan mbi min tan foti won ɗum min tan foti ɗum kala mbo Allah waɗi hunde wona ɗum te kala mbo Allah waɗi hunde yimɓe ɓe fof no tamran ɗumen leñol bawgol won kam kala eyyi sa wiyama chief haray ka woni yeeso alkaliɓe Ngelo mino woni alkaloji capanɗe jowo e jiiɗiɗo leydi am ndi ko capanɗe jowo e jiiɗiɗo min wonani ɓe yeeso joni noon hono gollitirta e ɓe est ce que no weeɓi sabu hiɓe ɗuuɗi na weeɓi mino liggotora e mumen liggey moƴƴuɗo liggey beebɗo mino famotora e mumen no bete leƴƴi ɗi fof mino famotora e mumen par ce que minen fof ɗo min jibina mine leydi e jibina ma gonmi mawɗo o mo gonmi danaka hanam won chef mino andoto yimɓeɓe fof ɓe kam gandi eyyi kono golle fof no mari caɗele ɗe wawimi yetade caɗele honɗum heɓata to wel siko gonga de caɗele mawnirani min leydi amen tawi mi halanima gonga caɗele mawnirani min no bete pour min e alkaliji ɗi no mi heɓani caɗele he mumen dal par ce que si laamu ɗum noddi kam wi kam naggam min kadi simi noddiɓe ɓe gara soɓe gari wiyaɓe laamu ɗum wi ɗum ɓe paala so min fof min ummo min tamra ɗum eyyi lemma yoɓugol ñama naamuji ɗum ɗon caɗele ala rawani de ko jooɗimi taw leydi ndi heewi ɓe joɓani so area council nde ari wi kam samno ɓe nono min komi mino fuɗɗi jooɗade mi sohlani samno hay goto kono mi nelate alkaliji ɗe ɓe balla kam kala mbo yoɓano yoɓa ko ɗum ɓuuri ɓe mabɓe garde koot Allah waɗi mbanmi ɗum yimɓe ɓe joɓi saman hesani ya noddumi ɓe kala ɓaɗanoɗo saf samon kayitol ɓe fof ɓe gari ɓe joɓi joɓa he jaam wuuɓi he jaam lambo yeehi koot saabu ko mbiyanmi ɓe waktu fof waktu koot moƴƴani koot yakkat musidal yakkat koddigal kadi siɗa faala courant hiɗa faala ndiyan ko namuma addata ɗi laamu amadde saabu min kadi mi toroto minen dañi député minen dañi ardiɓe gouverneur min dañi fof kala caɗele min dañi mi haalana député mi haalana gouverneur ɓen kadi daro hen eyyi Allah ɓeydu jaam saabu ko jaam tan ɗum heƴa eyyi ko jaam tan woni fof duwoɗen keɓen jaam e leydi ndi jaam gonɗo en hani ɓeydo an sukaɓe leydi ɓe ne tinno ndeggina kilifaji leydi ɗi aduna ko kenotiral tan woni hen eyyi kala ɗo kilifa ala moƴƴani kilifaji ne ɗe tinno naggana sukaɓe ne nanguirana mawɓe ɓe ɗum naɓata leydi ndi yeeso sukaɓe ne liggo eyyi mawɓe mbawatani liggo ne kono ɓe mbawi haal ko moƴƴi ɓe ndewna sukaɓe ɓe ɗatal moƴƴal eyyi jarama musidɗo ko noon nani ɗiɗe yewtere ɗon on woni Chief Saba Sandial Allah ɓeydu jaam ko jaam tan o nani ko woli kon o wi ko needini yo ɓeydo e sukaɓeɓen si needi heeɓike ko hen wawata janggude saabu saysi école no woni needi ala ɓe janggata hara miɗo yettan ko jokkuɗo men Fulɓe TV miɗo yetta noon caméraman an on woni Abdoulaye Mballo mi yejjitani Samba Gueladio Mballo ha France mo ganduɗa kanko tammiti télé on haray komin musidɗo on kadi Jeetu Diallo on jarama Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision